de taw mbeɗe admi entré en 6e kawem sodanimi magnétophone joni noon hankadi woni hankadi so ɗo e tulde so calgu ɗo wawi wonde fof hankadi ko bandaji bammal tan keɗete finalement Allah reesi en reeni en ha 1980 81 taw mi heeɓi bac min goni Nouakchott min e musidɓe yontidaɓe hono ɓe ganduɗon si Adama Dembourou Thienel Mbaye Samba en biyeteɗo Ba Mamoudou Bocar en woni joni ko Zoyrat famare selli oɗo machallah enen mbayi leydi wa mo limti juuma kono noon kam min batti hankadi so min goni étudiant ji min ɓen goni NS ɓen goni ENA ɓen goni lycée technique so tawi inde waɗi walla diftungu waɗi min mbaɗi ko cassette aji amen e posuji amen ɗo min gari DJ baɗo ɗum ɗo min mbiya ɗum fanu min ɗum ɗo min batti hankadi imposé musique Baaba Maal hawri so ɗum ciftori 81 o waɗi cassette makko yewede o yalti Lasli Four o waɗi groupe makko ƴellitare kamɓe en Demba Dia en Mansour en Bassou en ɓe mbaɗa tourné ji 82 kadi ɗum ɗo Jamleli yalti ɗon noon hankadi ne waɗi hen ko amere ene wencene koyɗe ne waɗi hen ko wiyete soloji ɗi ɗum noon so tawi baal waɗi walla kew bawɗo wadde foof min gadda min imposé hen hankadi min gandira groupe Baaba Maal o ari yimɓe Baaba Maal ƴeeɗi namde ɗe somi jogui cassette Baaba Maal ni hankadi noon e nder Nouakchott kam min impose hankadi musique Baaba Maal e nder baaluji walla e nder kewuji Allah resi en reeni kadi 1984 o yehi France nden o yehi France o fiili toon leppi hawre yumma ko sanki o arti ɗum waɗi nde waɗi cassette hankadi Ceerno Mountaga en etc o arti hawre Alhaji Ndiaye kañum no ummima caggal leydi ari ɓe mbaɗi orchestre wandama ɗum ko fin 84 e hunde seeɗa e début 85 ɓe mbaɗi à peu près lebbi jeegom o ɓe nanodiri yoɓe puus oɗon groupe ɓe mbaɗi o waɗi Dande Leñol ko duuɓi 33 hikka par ce que ko 1985 Allah waɗi entre temps 82 minen komin terɗe fedde ɓamtare Pulaar min gonno fedde ɓamtare Pulaar addimo 81 exactement à Nouakchott e caggal ɗum kadi fedde makari Nouakchott addimo fin 84 début 85 nde wonde wandama nde caggal ɗum kadi 85 nde waɗi plutôt 86 nde waɗi Dande Leñol nde o arti Nouakchott mbi jiri hol addunoɓe mbo mais nden kam hankadi taw min organisé min mbaɗi premier ko sen kali tubankoɓe fans club min mbi ɗum cercle des amis de Baaba Maal min inniri ɗum hono fedde musidɓe Baaba Maal nden minen fof komin étudiant ji ɗum ko 85 wonno ko ɗo noon kam mbiyatmi hankadi jokkodiral amen e Baaba Maal fuɗɗi ko 1987 ɗon kam hankadi watti so ari min jindira hankadi min organisé ma hay hirani 86 nde min jeehi min tawimo Saint-Louis o invite min en wanno jumelage hakkude Dande Leñol e La Linguère de Saint-Louis oɗon gandi ko équipe football min jeehi toon min mawni amen Gourmolo Almami Bokum en etc min jeehi min mbaɗi délégation min jeehi Saint-Louis min mbaɗi toon balɗe tati ɗum yaari noon gila nden noon hankadi ene reɓa hankadi ko jokka jokki machallah jotodiral ngal ɓeydi mawnu ko ɗum noon jibini sukaɓe mbi tawde woni eɗen jogui mawniraɗo eɗen jogui jinnaɗo ko Sehil Baaba Maal gardinenmo ɗum beele e ɗum yarano ɗum foti yarude ni kono caggal ɗum tawana ni taw ko jiida e yidde facilidde ɗum ɗon ko andude kadi machallah guile ken sukaɓe eɗen mawni e weeyo pinal ngal ko yidde andinde sukaɓe ɓe yonta men o wonde ko leñol ko yidde tengtinande yimɓe ɓe holko addi sukaɓe tuddenaɓe yiddude Baaba Maal ene wawi tawa won gartam ɗamina hen hono kalis so tawi woodi ko daña hen
woda ko waɗira projet ji hono école ni jokkire walla dispensaire ni jokkire walla gueɗe goɗɗe kono noon ɗum ɗon fof so ɓenni ko muuyande addude Baaba Maal ɗo ene tulde Dubangu ene rondi gueɗe ɗiɗi kimmuɗe goo ko siftinde yimɓe ɓe wonde leñol wawa wonde wawa tabbidde tawa hisnani pinal muɗum pinal kañum rondi gurdam leñol pinal ngal kadi rawata koye ɗemgal ɗum ɗon noon so tawi hande gonɗen koye phénomène biyeteɗo mondialisation hankadi aduna o yultodiri ko jiggore eɗen poti jogade saɗa tawa jeere aɗa wa nawa gawri mbaɗa ko fuuranko mbiyata haaɗi haɗa ko nawa gawri gossoɗa kosam walla nawa kosam gossoɗa gawri walla gossoɗa liɗɗi nden ko noon sa yi jeere a nawat gawri gossoɗa liɗɗi walla gossoɗa kosam joni sa yeehi noon saɗa yaaha jeere alay saago woda ko nawɗa woda ko gartirɗa enen noon hande pinal meɗen so tawi en kisnani pinal meɗen phénomène mondialisation ari handima en haddima en gontat wostade ɗum ɗo noon alay sago kisnen pinal meɗen ɗum ɗo noon fijnude ko nande e Baaba Maal en ɓe ganduɗa ko gila dawa dawi kañum en ko hen goni nawi hande pinal meɗen kaddukiki e gamri ndi e ko yimara ko yimara e pular ko ɗum ɗon nawi ɗum hankadi yeehi to Asie yeehi to Amérique yeehi to Europe yeehi e continent ji ɗi fof yeehi ma mbiyani Baaba Maal ko hewɓe ganda Baaba Maal maison d'édition ono maison de disque toppiriɗo carrière makko o ko jeeya koye banggue mo mbiyeten anglo-saxon leyɗele kaaloje anglais ɓen noon eɗen duntodiri mumen sababuɗo enen ken français naɓe kalten ko farayse ko tono ɓuuri andede ɗum ɗon alhamdulillahi rabbil alamin yettohino saabu jimowo arabe goto wi innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa innahum in zahabat akhlaquhum zahabu o wi leƴƴi ɓurodirta tan koto banggal jikkuji mumen e pine mumen so tawi pine ɗe mumtima kamɓene ɓe mumto ɗum noon ɗum addinimi dalil o goo yidde finnuɗo Baaba Maal ko hisnude hollidde fuutankoɓe wonko jogui pinal ngal alay sago ngal hisne alay sago ɓamten ngal ndenen ɗemgal ndenen pinal meɗen saabu ko hollitte toon fijirde ro hollitte toon ko kolli hollitte toon ko kore hollitte toon ko buuba hollitte toon ko sabareji hollitte toon ko bawɗi etc yimete toon ko pular ɗum ɗon noon koye pinal men jeeya gamri ndi gaccerel o naale o e kala façon wango o e kala façon gamri ene hollito toon ɗum ɗon noon koye pinal men jeeya muyande ɗimmere nde ko jokkodirde hakkude ɓamtare e pinal ɓamtare wawa wonde wawa sinnade so tawi mahaki e nder pinal ɗum ɗon noon Baaba kañum gila fuɗɗi gila o yalti e lasli furo o waɗi ƴellitare o waɗi wandama o waɗi dande leñol kuccam makko ko wadde e jimmi makko ɗi ganduɗa lowdi omo waajo hen yimɓe omo findini yimɓe omo tintini yimɓe holko fayi arde holko handi ɗumen hol défi ji jogui holko poti daranade pour wawde wurde e aduna he jaada e aduna ko ɗum woni lowdi ne waɗi hen ko fenti kanko ko windi ene waɗi hen ko haaliyankoɓe woɗɓe bindi eɗen gandi kanko ɗo fuɗɗiɗo hawre Ibrahima Sarr ko nangue hoore muɗum e jangde muɗum ene woni étudiant CESI Dakar ene winda jimɗi ko ɓuuren hewde o ƴetti o ɓamti jimɗi muɗum ɗum ɗon noon ko ganduɗa ko banggue hen ɓamtare ko mbiyeten ɓamtare ko yimɓe hoɗɓe leydi hoɗɓe wuuro hoɗɓe nokku mbawa daranade koɓe men tawa ene ñaama ene jara ene kolti kafeji mum fonni kewi ko ɗum woni ko mbiyeten ɓamtare
nde ɗon ɓamtare noon alay sago yaada e pinal yaada e neɗɗankagal meɗen yaada e kala kene fewno gurdam meɗen ko ɗiɗo ɗeɗo muuyali ɗiɗi gadirnomi ko tataɓo o wonde so waɗi gartam mbawnin fewnude hen gueɗe wuuro ko nande dispensaire noon walla jardin ngaji walla coopérative rewɓe walla et cetera et cetera eyyi ko ɗon tigi rigui to jofnirtaɗo ko ɗon ɓamtirtumi en tant que aɗa dilla ko fati e ɓamtare en jii wonde wiyama wonde hirɗe pinal ɗi Baaba Maal waɗata ɗo e ndi ko daña hen foof jiiɗa ko waɗede e école walla e dispensaire uji beele laabi goɗɗi ko fati e ɓamtare e ko fati e fewnude wuuro wodani sona addude ɗo Baaba Maal Finnjel eyyi kono mbirumi ni gueɗe ɗe koɗe ɗiɗi alhamdulillahi rabbil alamina fuutankoɓe e tengti noon e nokku meɗen haalayɓe o guure ɗe koɗe guure nogas pawɗe ɗeɗo guure minen nde min no mbirumam ni nde min jonta hankadi min jeeyi collége ha lycée hamin goni étudiant ji min darani ko ɓamtare noon no mbirumi ni ko pinal ardoto ko heddi ko rewa hen min mahi jamaji min mahi école aji nden ko doole yimɓe dawa piya birkaji dawa maha ɓale mbaɗa rende saro woni assainissement campagne d' assainissement e pitta wuuro et cetera ɗum ɗon noon joni ene wawi tawa hankadi yimɓe carima kadi jangde nde ɓeydi hisde ne wawi tawa guurti mawɗi ɗi grande vacances tan yonata alay saago yimɓe ballitoro ngaluji ɗi noon yimɓeɓe ndendina ko mbiyeten cotisation ko ndendinta lewru kala e pelle ɗe caggal ɗum kadi ɗum ɗo fijnude naalangue poɗɗo no Baaba Maal au delà de yidde wurtinde pinal ngal ma wod gartam daña hen kalisaji wallitore ko jiyata ko se mbi développement se mbi ɓamtare ko hunde nde ganduɗa sigodirde hewde caate ɓamtare se mbi no mbimami ko pinal ko liggey doole ko wadde peeje ɗe ganduɗa ene mbawa huybinde gueɗe yimɓe par exemple sen kaali haala sukaɓe eɗen mbaɗa maison de jeune eɗen mbaɗa centre culturel woni en mbaɗa hen bibliothèque deftordu eɗen jangga hen defte eɗen mofta hen defte walla eɗen mbaɗa hono jangde mawɓe walla jangde sukaɓe e nder foftere woni cours de vacances sukaɓe wonɓe lycée walla wonɓe étudiant ji ne balle ha ɓeydo huɓɓindade ko janggata ko walla jangde mawɓe jangguine hen pular jangguine hen hiisa coopérative féminine mbawa rende gueɗe mumen et cetera donc ko jiiɗa ko gueɗe kewɗe ɗum ɗo ko hen fijnude naalan ko hen kadi wadde kadi kirɗe lippinal no mbirumi ni mi ruttiro caggal nden so vacances ari ko wuuro foof ne jogui waɗa semaine mum culturel ene waɗa semaine mum culturel yontere pinal tawa ene membo gueɗe ɗe fof waɗa théâtre uji waɗa jime waɗa jime gamaɗe waɗa mogoji waɗa kadi kawgel coftal ɓalli woni football en basket en et cetera ɗum ɗon noon ko hunde nde ganduɗa joni ne wawi tawa haljo no mbirumi ni kesam hesagu naari an kadi pini jultodiri sukaɓe joni ɓe kam ko hunde nde ganduɗa eɗen ma en garo hen e wajuji eɓe jeebi ngal banggal ngamelo nan hen kadi homtede kadi e télévision ngaji e whatsapp uji et cetera ɗum ene jeeya kadi ko ngakkini ngal ɗo banggal kono noon eɗen cikki tan hono ɗeɗo peeje ne mbawi softindeɓe ko fati ɗum mbiɗa yinno jubbanamin seeɗa e nanka kadi hol darde nanka e fuutankoɓe hol darde nanka e Mauritanie baaba Allah walli ɗum haqqille juɗɗo miiji ene tafa fedde sabu no mbiruɗen ni kanko gurdam makko fof ko pinal fuutankoɓe o ƴeewi noon o tawi ko yeehi aduna ko fof ko dañi toon e kesam hesago e pinal ngol fof o artira ɗum e fuuta o holliri fuutankoɓe noon yo mbadda fedde nde ganduɗa tawa toppiri ko ɓamtude ɗeɗo gueɗe ɗe ganduɗa ko hen gurɗen sen mbi ndema en mbi awo en mbi gaynaka en mbiwi nalankagal en mbi ñeeñe kala ɗum ɗo ko ɗum woni gurdam fuutankoɓe fedde nde ko ɗum toppiri
ko wallodirde e fuurankoɓe mbawa yuɓɓude e ndeɗo fedde so tawi jubbi mbawa toppitade hono kala ɗeɗo gueɗe holko nawrata ɗum yeeso so tawi en jubbi tan kadi en jokkodire e caggal leydi banque uji walla organisme uji balloji pelle no mbaɗiri ɓamtare nokkuji mumen ɗum kadi ma en dañi hen balle ɗe ganduɗa ene mbawi wallude en pour tambade e tafde gurdam men e gueɗel battanel ngel taw mbiɗon konngol battanol min ɓe jogui e nder nanka o namdel toxir andi nanka taaɓe ɗe fuɗɗi taɓat ɗe foof fuɗɗi taɓat tan ko banggue Sénégal to kadi somi juumani kadi kanko omo jogui banggue Mauritanie ga jaggue omo jogui ga yimɓe taɓat ɗe o fuɗɗi taɓat ɗe foof holko saabi o yeeƴaki hen Mauritanie caggal kay omo jogui ga kadi jaggue mo ala o yejjitani Mauritanie par ce que somi teskirima mois de mai rawani o ari no Nouakchott won addunoɓe omo fija toon bisimomi galle min ñalli galle kikiɗe muɗum min kiiroyi ko jooɗorde fedde nanka Mauritanie fedde nanka ne jogui catal muɗum e Mauritanie ne waɗi fédération mum ne waɗi bureau muɗum ardi ɗum ko colonel Diallo ɗum ɗon noon ne woodi fedde nde ne woodi mara hunde fof ɓosirta tan ko seeɗa ko rawane nde joƴƴina ko galle colonel Diallo ko toon bureau o waɗa aɓe liggo min jewtidini min ponno ruttodirde pour ƴewde holno liggeyaji ɗi mbara yeeso gam section ngaji mbaɗe e nder leydi he e guure he foof kono mataw sikki ala ene wawi mi wayri jokkodirde mabɓe kono mbiɗa sikki tan koye liggueyɓe goni Mauritanie yejjitaka donc heddi ko Mauritanie naɓeɓe kala daraniɓe ɓamtare Fouta kala yiɗɓe Baaba Maal kala miijiɓe wonde ɗum ɗo jeeya koye gueɗe ɗe ganduɗa bawɗe tambade ɓamtare Fouta ene poti jokkodirde bureau national gonɗo nanka Mauritanie gonɗo Nouakchott o mbawa ɓusnude ɗum mi ruttiro noon e ko namdino adan ko hol wasiyaji walla orientation ngaji eyyi joni kam ko Foutankoɓe mbi jagguɗo ɗalɗo ko ha ɓeydo tidde tan eɗen mbiya tan sukaɓeɓe duttinen ciftinen Allah wiya Qur'an wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin an Mouhamadou hoto seere e siftinde julɓe saabu ko siftorgol ene nafa julɓe eɗen gandi machallah tawi sukaɓe ni yonta hande o miijima addude Baaba Maal firti wonko dogata e mabɓe ko en jogui ɗamawu wonde ma taf kadi yontaji garoji ɗi kono noon ko ɓe mbi ko mawɗo ko anda ɓeydane ɗum noon eɗen mbiyaɓe tan eɗen cembinaɓe e ɗum ɗon en mbiya tan goho so guurti mawɗi ɗi gari par ce que joni sukaɓe fof goni koye école aji so guurti mawɗi ɗi gari yoɓe dutto ɓe mbaɗa no waɗirtono nden ni dans les hono kirale min ujunere temed jeenayyi capanɗe jeetati ha capanɗe jeenayyi nden so vacance ari suka fof ɗo woni e nder Mauritanie walla caggal leydi ene heppa ko artata wuuro muɗum pour wawa jeeyede e goomuji tafoji hono théâtre uji tafoji kawguel bal tafoji etc ɗum ɗon noon eɗen cembinaɓe yoɓe duttoye ɗum ɗon soko vacance ari ɓe jangguina miñiraɓe mabɓe wonɓe école aji ɓe walla étudiant mbawa heɓidade ko janggata ko caggal ɗum ɓe mbaɗa kadi jonte pine no addirano waɗirede ni ɗum ɗo foof ko hen pinal ngal hisnete ko hen kadi mbawaten addude ballal meɗen e ɓamtare nokku meɗen ɗum ko goho ɗiɗi horoɓe jijjir wonde no mbirumi ni ko pinal woni neɗɗo enen Fuutankoɓe eɗen jogui pinal ganduɗa jokkere en ɗam ko adi foof jokkere en ɗam hay ɗum ɗo gargol Baaba Maal ko jokkere en saabu ɗo joni ayi wuuro Tulde no woruno ala hande balɗo Nouakchott cadre uji moyen supérieur moyen sukaɓe tokkosɓe hay janggoɓe gari profité weekend gari saka noon liggotoɓe saka noon yimɓe foof garti ɗum ko jokkere en ɗam ma wood garɗo wayri galle mum wayri jinnaɗo mum wayri are salmina ɗum ɗum ko jokkere en ɗam ɗum yoɓe tinno hen
ɓe gurtina gure ɗe sabu ɗum ɗo fof jeeya ko alhamdulillah rabbil alamin ko mawninde nokku muɗum mawninde wuro muɗum ɗum ne kadi ne jogii fayida muɗum e nokku o tawi e ngaraga ma nani ko kewi ron bon ɓen ne jogii oɗon hattan bon ɓen ne jogii ɗiɗon miijoji ɗum déjà ko hunde ganduɗa haysino koto banggal yeengo wona yeegol liggorten kono haysino banggal ɗum ne jogii gartam mum waɗi fayida muɗum gueɗel tataɓiwel nguel ko ganduɗa ne en kalino joni haala ɓamtare ko hunde nde ganduɗa ko ñande kala eɗen mbiya mbiɗen ko développement ko état d'esprit ko un comportement au quotidien eɗen ndentina tan yimɓeɓe gueɗe ɗiɗi ene ngoodi ko jiiren joni sukaɓeɓe hono needi holno neɗɗo ɓornoto comci muɗum holno tafirta ɓandu muɗum ko tingdinde tan enen pinal meɗen ene timmi en potani hersirde ɗum en potani hersirde ko gonɗen ko ɗum noon alay sago mbatten haqqillaji ko gonɗen ko ɗum Allah hokki en ko jondikkino ɗen hen ganden wonde en gona bolle puuɗi. Assalamu aleykum. Mi salmini moon on bismama e tuddude gongo avant ko eɗen naati yewtere nde mi présente o min wayno mbiyatami ko inde officiel nde ko Baliou Sidy ɓurɗo lollirde Ali Bébé e nder tuldi ko min woni chargé de communication comité pilotage pour le programme de Baba Mal et ensuite komi sen teyi mbiyen komi coordinateur général de l'union des jeunes de tuldi de Bango c'est-à-dire jeunesse tuldi. moƴƴi mawɗo ba Allah waɗi Baba Baydy Mal ne jogori arde ɗo kadi ko onon kadi gaddatɗo Baba Baydy Mal beele aɗa wawi andinde bandiraɓe holko woni pandale mon e garal ngal ɗo Baba Baydy Mal. eyyi namdal ma ko namdal kewgal fayide bon haadiyam arde pandale ɗe d' abord mi rappelle mi waɗa rappel historique seeɗa moƴƴi ene wayno minen tuldinaɓe min jiiɗin adduɗo Baba Baydy Mal ko ɓooyi ko adi hannde e waɗi ni ha woni yimɓe amen yanoɓe ɗo ha Dakar yidde yiidemo e widdemo tulde Dubango mataw ko Allah newnano ha jeehi ni mbi d' ailleurs ne molto e ceerno Madani Tall pour walla ɗumen no jir Baba Baydy Mal Allah waɗi hirande l' année passé 2017 warino hayre gollede won sukaɓe men gummi ɗo jeehi toon jiidire makko mbimo noon wonde vraiment tuldinaɓe ɗomdimo ne jiiɗi yiidemo ɓooyi yidde o fiide wuuro ngo noon waɗa presque hannde innani c'est à dire c'était en décembre 2017 nden noon o hokki accord makko de principe o inchallahu rabbi maw ar tulde kadi no tuldinaɓe jiiɗiri fof inchallahu noon o waɗirta ɗum woni effectivement nde ɓe dottiri Dakar guila nden noon kam so Allah min ɗananaki ɗum koye batuji fof min goni ha contrat signa donc ha Allah addi saha on kadi yettima ko les 23 et 24 mars Allah jaaɓi ko nden o fijata tulde Dubango fandare nde noon sen jiiɗi mbiyen tan ko fate développement ɓamtare par ce que Baba Baydy wona tan nalengue tan jimo woni yaaha en gandi avec Nanka ko ɗum ɗo développe ONG hande mawɗo waɗi golle paydinde hande e nder Sénégal hay peut être même une partie de la Mauritanie kono ɓoggue kam Nanka suwano arde ɗo en e kadi mi rappelle mon seeɗa nde tullinaɓe jeehi hayre gollede o heeɓi wiide ɗumen noon somo ara ɗo omo yiiɗi Nanka soseɗo e nder boggue kadi taw ala ko o kala no jiɗɗo narde Nanka yo bisimila ɗum kadi ko vraiment ko rêve mo jogino guila ko ɓooyi ɗum ne moƴƴi ha may koko kala ko gonko ɓamtare nde ko ɓamtare tulde tan walla ko guure taariɗe tulde bon tulde tan so ɓamtima guure kaddiɗe ɗe ɓamtaki nden ɓamtare yahani sen jiiɗi mbiyen donc tuldinaɓe hay son ƴeewi ni guila e banderole uji slogan waɗa hen ko la communauté halayɓe e walla tulde et les villages environnants ɓamtare nde o ɓamtare halayɓe ɓamtare wona halayɓe tan région du Brakna d' abord halayɓe ensuite région du Brakna e la Mauritanie tandi kalno leydi ndi nen ɓamtino tawno so tawi Mauritanie ɓamtima tan Afrique ɓamtima yimɓe foof ɓamtima wallahi o moƴƴi ɗo waɗi fayida joni holno golle ɗe keblira ha ɗe jettiɗo holno kebliɗon golle ɗe ko liggeyde e kadi yantude ballal Allah surtout sen teyi mbiyen tan ko ɗum ɗon par ce que ɗo umma ɗo ne woɗɗi joni on kalde président coopérative féminine hono nenam Dieynaba Amadou o haalni moon darde nde ɓe daari hen kamɓe rewɓe tulde minen sukaɓe somin cuusi addude Baba Mal ha yettima ɗo yetti ɗo ko Allah kadi e darde mabɓe nde tawno
ko heewi hande kaaliseje ko kamɓe eɓe jogii eɓe organise eɓe jogii kaaliseje ko minen tan ɓe liggonto to Allah nde ɗum keewi ɓe mbi min ko hol couleur paye kala ɗo min mbawi dardade mon inchallahu rabbi mamin darde mon mi wawa noon kadi gastude mi yettani ɓe mbi mo yettani Allah fo yettani mo yettani sababu yettani yettara Allah amin jogui cadre amen goto wiyete ko Ba Mamadou Djibril min mbiyata Mamadou Djibi Demba ko BAD woni Banque africaine pour le développement basé à Abidjan Côte d'Ivoire on ari no en Occident koye mission wonno avec auprès de banque e o joni noon nde yimɓe amin noksot kadi kalani ɗum kan haala wi kadi ko horkude wadde min ni e won banque uji toon banque BCI banque de commerce et l'industrie ɓen kam fof gadi kam hokkude min en montant 2 millions d'uguiye eyyi ene wawi 1 million kañum kam suusni min e ballal Allah noon e ballal mo mbimon Ba Mamadou Djibril ɓurɗo andirede Mamadou Djibi Demba o ko jeune tuldenajo ko cadre ko BAD woni on est vraiment ne jeeya e wallumi min rewɓe ɓe kadi jeunesse tulde machallah kadi moni foof ɗo wawno kala ko wawno wadde hen waɗi min jogui d' ailleurs so finance wonno ɗo maɓe kala moon les contribution ngaji mbaɗaɗi hen ko neɗɗo darata hen yalta wiya min mi waɗi hen 100 000 o wiya mi waɗi hen 50 000 o wiya mi waɗi hen donc no doole mbadi e min manta kadi Allah min manta kadi Kiro Stagias société bire Stagias o onne kadi hokki min montant de 2 millions d'uguiye donc rewɓe ɓene dokki min 100 000 uguiye jiida e ko ɗum gandi mun fof waɗi hen tan haqqe doole mum donc ene wayno ko ɗum ɗon fof renti addani min kam hande jogade tuusal e bawal addude Baba Baydy Mal moƴƴi mbeɗa sikki ɗo bandiraɓe puɗɗima famde tigui holko saabi ɗo garangal Baba Baydy Mal andi golle so puɗɗima ɗo adana ɗo ne waɗa caɗele ɗo hakkude ɗo ne waɗa caɗele ɗo wattan ɗo ne waɗi caɗele enen ɗo joni gonɗen koɗo hakkude ɗo gonɗen nde tawno hunde ɗuminama heddi tan ko janggo gonɗen koɗo hakkude ɗo yimɓe gummi ha fewde ɗo yimɓe goni ɗo joni hol caɗele tokosɗan potta taw ko caɗele tokos bon caɗele kam mbaɗata hen tan tout yimɓen kam ko difficulté tan heddi ko won difficulté ji kadi ene surmonté tan ha ɗum ɓenna walla ha ñande dernier nuit o caɗele koko mbaɗata tan heddi noon eɗen ñaago Allah nde hoybinanta en ɗen caɗele kadi nde hokkata men mbawka kadi reglude ɗeɗon caɗele kono caɗele kam gondi tan ko yimɓe kono noon alhamdoulillahi rabbil alamin hande ɗo gonɗen ɗo kam min mbawa wiide ko tout est parfait nde tawno won bandiraɓe heewɓe ko ummotoɓe noksot ko aroɓe ɗiɗon voyage uji haqqillaji fof ne jowite ɗum ɗon donc ñagotoɗen Allah tan ko Allah wallu men no ɗum ɓennira dow jaam e cellal yimɓe fof kadi ko gara kadi koota e dow jaam e cellal taw ala fof ɗum waɗan en tan moƴƴi Allah jarama joni noon hol wasiya mbasiytoɗa bandiraɓe tuldinaɓe halayɓe gorgol barakna Mauritanie fof eyi haade yam yettade ɗon kadi eɗen ciftoro wonde président comité pilotage o wiyete ko Ba Malick Diam ko ancien cadre à la sinim ko retraité kañum e chef de village d' ailleurs min jee kañum e hoore mum min jiye mum ko mawɓe kono kañumne kadi dokki min cuusal par ce que ha jammaji ko yamin gondi en mbaddi amen batuji ene mbawno wiide komin sukaɓe kono ƴewani ɗum ne ɗofti wuuro ngo ne ɗofti min hen donc mbasirtomi yimɓeɓe tan surtout kam sukaɓeɓe ko yo gartir haqqillaji mumen gono neɗɗo goto ganda kadi kala ko soyna ari kadi ko ari fof ɓenni kala ɗo moni foof wawi yiide trou c'est à dire hunde ɗo wawi fewnude yo fewnu ni taw wiya ko yo fewnu tawno ko en golle ɗe ko ene fondendi kadi wona tuldinaɓe tan de golle sen jiiɗi mbiyen ko wona sen jiiɗi mbiyen ko non ko wori kadi ɗum woni slogan amen ko haalayɓe jeeyi so diwri haalayɓe ko braknanaɓe jeeyi so diwri braknaɓe ko Mauritanie so diwri Mauritanie ko Afrique de manière générale jeeyi donc eɗen jetta hen Allah yo Allah hokku en kadi gasdir ɗum dow jaam e cellal eyi Amadou Sané moƴƴi waɗi fayida no feewi e hade min waynade commentaire mo jokkata hen moƴƴi so wona yettude AIDS TV nde tawno ko kañum wawi suɓade min ɗo neli min toon to tulli Dubaga e hartallo kadi minen e koyamen arɓe toon ɓe min dañi humpito mawɗo kadi min gandi tulde no hodiri min gandi kadi jokkodire kewde nder toon ɗum ɗon ne waɗi fayida so wona kadi wiide kadi tuldinaɓe kadi yettinno nde tawno ko waydani weeɓani addu toon Baba Baydy Mal kadi a pandale kalade hen nde aɗa andi ko pandale baɗɗe fayida fandare wiide kam nde maha dispensaire walla ni ne jokkir dispensaire ɗum ɗon ko wiide tan yoɓe tinno Amadou Diack Allah jarama Amadou Sané bandiraɓe hande ko ɗo yewtere men haaji ha saaha goɗɗo so Allah jaaɓi